mari ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to ɓundu ferlo lowre lombinde ko ono waktu yini ha to toro yimɓe leldi nokku sere mbe waliyaɓe yonti kabaruji e ɗemgal pular ñalamo ko dewo alet 17 lewru silo janvier hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ina jeeya e gardidi kabaruji men e nder leydi Mali tawi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fati e nden ko leydi ndi waɗi jillu ɗum ɗon koto diwan biyeteɗo Kayi e nder kumpital to leydi Mauritanie ma en jaade musidɗo men Diaw Souleymane Diaw Foutanké leydi Sénégal dadiɓe toppitiɓe ko fati e gueɗe tawi koɗe ndewani lawol ɓe jaggui fodde 42 kilo e konɗon huuɗo wiyete ko Savre Ndiéne taw noon ko huuɗo daynowo ɗum ɗon waɗi koto wiyete Goudoumpu e nder région to wiyete Sédhiou kabaruji kedde duundi Afrique ma en jaadu e bandi men debbo Bano Mamadou Sarr Guinée Conakry Uganda kamɓe bene bisimilla moon e kettogol son dirtani joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safriyanke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude ko nonne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71. siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyen mo seeɗineji mbahliti hoore muma. ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. ayoro mi dañi bela mi hirndana bela ayoro mi jaftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela. docteur Djiby Sy wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. docteur Djiby Sy ene jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe taweteɓe région mo Tambacounda wuuro Tamba hay ko taari Tambacounda kala. altina ene hawray 16 lewru janvier docteur Djiby Sy manaɗo wuuro Tamba holto docteur Djiby Sy o fayi koye leegal biyetegal saare walla mbiyen quartier saare Issa juma mawɗo gonɗo ɗon étage goto ne ɗon ko ɗon docteur Djiby Sy udditi pharmacie muɗuma. ɗum noon Tambacounda e ko taari Tambacounda kala on dañi koɗo wittiyanke safriyanke kumpitiɗo ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli fulɓe noon mbi safroyade ɓuuri safroyede. ɗum noon jehen jaɓanen docteur Djiby Sy law
siftinde on docteur Djiby Sow ko wittiyanke ngana bittuɗo ha heeɓi humpita mum ko fate banggue kiste kami hémorroïde hernie fibro kono kadi ɗo ɓuutowo teskiɗe oɗo saaha mo gonɗena nana ustore ko fate banggue gorago muɗuma docteur Djiby Sow ene safra no feewi no feewi o neɗɗo cimmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam muɗuma so tawi ari ha to Dakar legal Kermassar a ƴetti bis aɗa fayi buuna a wi ɗum are Tampa ma tawɗon base docteur Djiby Sow jooɗi ɗon ko Baba Dia kala hen noon ko jiɗɗon tawa ene ɓuura labde mbatton ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗen 78 353 28 92 walla noon so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatton ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗen 77 924 16 81 musidɓe tedduɓe mbatten danɗo faade docteur Djiby Sow mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettor e ñagana don Allah jame cellal kisal min jetti on tumande cuɓiɗon aya weltare TV ngam kumpital kabaruje demgal pulari nder leydi Mali colonel Modibo Kone kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate nden ke leydi ndi o waɗi jillo ɗum ɗon koto diwan biyeteɗo kayi taw mo yaadi e yogaɓe gollotoɓe laamu ngu o wawi joɗodade e halfinaɓe nden ko diwan kayi holleri woni yidde mabɓe ko wawde artirde tawi ko jaam duumiɗo e nder leydi Mali kono kadi wawde ɓeydude to banggue ɗum ɗon ko wiyete nden kay nder diwanuji ɗi hollirima ɓe dara wawde safrude caɗele rewɓe worɓe wonande leydi Mali werima ɓesguji ɗi nde mbawata darade caggal ɓen tawi ko laamu sabbordudu leydi Mali e gardugol on ɗon biyeteɗo Bandaw e cukka mum Asimu Goyta saabu tan yidde mabɓe oɗo saaha ko beele jaam e kisal ina wawa artude e nder leydi Mali no hannirta ni beele kadi dendagal jibinande leydi Mali ina guura tawi ko gurdam moƴƴam jaaduɗam e to banggue nden ka e kisal leydi CEDEAO kamɓene tawi ko nelaɓe mabɓe ɓe mbawi joɗodade e ɓe ɗon mouvement biyeteɗo M5 RFP tawi ɗe ko ngal diɗɗal wono sababu ha Ibrahima Boubacar Keita wawi ittede e gardigu leydi Mali kamɓe ɓen ɗon nelaɓe leydi CEDEAO de woni yidde mabɓe oɗo saaha joni ko beele wawde safrude caɗele to banggue dawrugol tawateɗe e nder leydi ndi yimɓe tato taw ko jeeyaɓe ɓen ɗon seɓɓitiɓe kamɓene koɓe jagganoɓe tawi ko dadiɓe leydi Mali jaggunoɓe ina mbaɗiɓe nder kasoji hollirama noon kamɓe tato kala ɓe mbasi pittali mabɓe koye nder ndin ɗon mbaɗi tan gardiɗo sembeji leydi Mali hokki yamirore yo ɗum ɗon ko wiyete los ko udditi hen ko ɓuuri yawde yeccade beele hande holko woni sababu ɓeɗo tato tawi ko jagganoɓe ina mbasa pittali mumen e nder ha joni prisonnier ɓe nder prison mo leydi Mali koye nder hen taw noon ɓe jaggunoɓen ko toon to wiyete ɓulli kesi sen gummima leydi Mali paaɗen koto leydi Mauritanie jaarten koye musidɗo men Diaw Souleymane Diaw Foutanki jaam ñalle ma. kaburuji meɗen e nder leydi Mauritanie kaalen e jonde hakkude hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Ould Cheikh Lodou Gazouani nde wadde ɗanniyankoɓe e ɓiɓɓe Mauritanaɓe wurɓe toon to leydi France jonde nde waɗi koto paari wuuro lamorgo leydi France e nder jonde nde kanko hoorejo leydi ndi o seedima darde labtunde daari ɓeɗo ɗanniyankoɓe gam ko fata ƴellitare leydi Mauritanie o wi kadi omo softa e kala saaha joddade mabɓe kamɓe ɗanniyankoɓe gam tigui ha andude ko woni goƴaji mabɓe o waɗi erango fawde jagorgal kalfinangal gueɗe caggal leydi e ballodiral nde wattata hakkille mum no fewi e kala saaha e ɓeɗon ɗanniyankoɓe wurɓe caggal leydi dadiɓe leydi Mauritanie nanggui gorko goto on gorko tawa komo jogui 16 ujunere kural ina wondi e fetel goto taw ko fetel mawɗo o nangga koto wiyete tentane subaka hanki noon haala makko woni dossier ji makko nawama ɗo suudu ñawurde wondu to wuuro Attar
e nder wuro Nouakchott ene wura ene nguuri e wuurɓe hannde nder wuro Nouakchott ene nguuri caɗele no feewi caɗele ɗe noon saabi ɗum ko ɓeydugol cogguli ñamele ko wayno sukara tew maaro gertoɗe woni poulet kañum e kosam saabu ñalawma hannde o taskama kilo goto poulet jarata ko 1,450 mbuɗu kilo sukara noon jarata ko 3 ugoye kono kadi kilo maaro jarata ko 450 mbuɗu saabi noon sodoɓeɓe kañumen kolori mette mumen no feewi woni ɓe kolliti ala fof ɗo fawi ko ɓeeɗo yeeyoɓe ine beele tan ne ɓeyde kadi beele kadi usta prix mumen ɓe mbaɗi noon eran ko ɓuuri yawde yaccade fewde laamu ngu nde ƴettata ɗum kuule ɓurɗo yawde e yaccade wone mabɓe kadi kolleri ha joni ko goomu halfinnaɓe ko fawti e jeeygu ma mbiyen cogguli e nder wuro Nouakchott walla ni e nder leydi Mauritanie kañumen goni ɓe mbaɗani golle mumen no hannirta ni e nder leydi Mauritanie ha joni gonɗen jeento inciri diwan to kanŋe asteɗo hollama noon ko ɓundu jorti toon e asannoɓe ɗiɗo kanŋe ɓeɗo noon hen goto mabɓe ɗon e ɗon wasi fittande muɗum goɗɗo noon hollirama e oɗo saaha ko tampuɗo no feewi kalenen gonka coronavirus e nder leydi Mauritanie ñalawma hanki aset 16 lewru ndu coronavirus yoɓima fittande woturu 110 innama ade ko heptuɓe cellal ɓalli mumen tawa hanki ene gondi e rafe o ko 16 neɗɗo tawa 36 neɗɗo tawa ene gondi e rafe coronavirus guila rafe o naati nder leydi Mauritanie faade ñalawma hande leydi ndi windetima 15 ujunere 999 e 99 gonɗo e rafe coronavirus ko selli hen ko 14 ujunere e 430 e goo maayi hen rafi coronavirus ko 400 e neɗɗo goto maayi gila rafi o naati leydi Mauritanie faade ñalawma hande o to wuro Nouakchott gonɗen ha joni banggue funnague leydi funnague wuro Nouakchott leegal biyetegal Kosovo hollirama ko wuyɓe jeni toon e galle taw noon caggal nde ɓe naati e galle o ɓe kelli ko damal escalier ɓe mbawi nadde e nder galle o hollirama noon ɓe nawi toon téléji ɗiɗi mawɗi ɗi hinde écran plat ene wondi kadi téléphone ngaji jeegom kono kadi ene wutteji ɓe nawi wutteji ɗiɗi taw ko basin riche e ndin mbadi kadi holliraɓe ɓe nawi kalis kewɗo no qimaka taw no foti responsable oɗon galle noon yeehi to commissariat gam wadde plainte contre x e ndin mbadi hollirama guila nden faade ñalawma hande police nana woni e jiilaw so tawi ko Abdoulaye Sarr walla Amadou Dia beele ɓeɗon ina jawa nangguede nde wonno ɗum ko métier mumen gastirten kabaruji men e nder leydi Mauritanie kalten ko e ñalawma heccanki aljuma to légal biyetegal premier funnague wuuro Nouakchott jagorgal kalfinagal cellal hono Najir Mohamed Ahmed o uditi toon clinique oɗon clinique noon safroto hen ko wonduɓe guite woni wumɓe e ko way noon e ndin mbadi noon taw koye ndu mbadi ballal wiyamna ha weeɓi taw hayso tawi jomumen jaɓata ko heewi ɓesguji Mauritanie naɓe ɓurɗe harjinde hen foof kañumen ma mbaw safrade toon no hannirta ni ɗum noon eɗen mbiya tan waɓe jahil jawlel en kañumen kala e oɗo saaha ene mbawi heblade ko Allah jogui jaam kanko woni joom jaam yo waɗenen jaam ha ɓuuren jaam wonde jaam ceerno Amadou Dia yen gone jaam musidɗo moon Foutangue Diaw Nouakchott gam weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma en mbi allahumma amin. Diaw Souleymane Diaw Foutanke golle maɗa jooɗi peewi sen gummima leydi Mauritanie paɗen koto leydi Sénégal gouverneur tawi ko Dakar e préfet légal biyetegal Refix guila ñandal juma nden noon ɓe kolleri tawi ko air dottaɗo ko fati e uddugol kam e udditgol wonande jeereji e nder palɗe ɗe e nder hen ɓe kolleri oɗo saaha joni ko fati e uddugol ɗin ɗon jeereji ɗi uddata ko 17 heures kikiɗe ma waktuji 17 udditgol majji ko 6 heures du matin woni waktuji 6 subaka ñande dewo ma alerte mbiyen ɗin ɗon jeereji ɗi udditta sababu mum noon koɓe fittoɓe wonande jeereji ɗi beele kay wawde ittude dendagal ñonkotoji tawateɗi hen ɗum ɗon jeeya koye mbadiji beele haɓade cargol mboros covid 19 e nder gendi Sénégal ɗo koto banggue goɗɗo tawi ko ɓen ɗon dadiɓe leydi Sénégal ko kamen jaggi fodde 42 kilo ɗum ɗon ko wiyete savre jiyan tawi ko kon ɗon huɗoɗaynoko ɓe jaggi ɗum koto wiyete Koutoum ɗum ɗon tawate koye nder falde to wiyete Goudoumpu e nder diwan beteɗo Sédhiou ɓe kolleride oɗo saaha joni ɗum ɗon ko wiyete to banggue trafic kon ɗon huɗoɗaynowo ina heewi no feewi e nder on ɗon diwan tawi ko ummortoɓe to Guinée Bissau hani e toon to wiyete Gambie rewoɓe e nder mayil Casamance gam nadde e ɗiɗon diwnuji ko wayno Kolda e toon to wiyete Sédhiou tawi ko waɗoɓe trafic kon ɗon huɗoɗayno wiyete ko savre jiyan ko fati ñawore on ɗon biteɗo Hassan Diouf kankone gandiraɗo wadde vidéo ji e kala saaha tawi ko vidéo ji kantoriɗi ina ñiŋa horejo leydi Sénégal Macky Sall tawi ko on ɗon
ko jikkinantoɗo mo biyeteɗo maître siré kalidor li on de ñaguinoma nde o heɓata ko wiyete liberté provisoire kono tan o jaɓanaka ɗum ɗon saabu kay ɓe kolliri ñawre makko dirtinama ha ñande 27 lewru janvier masilo ndu gonden ndu fodde 300 masque kam ni e gueɗe nguura heeɓi ɗum ko heeɓi ɗum ko balɗe tati toon to diwan biyeteɗo ko kawlaka to wiyete ñoro to wiyete Guinguinéo tawi tawate koye nder ha joni toon to wiyete kawlaka ɗum ɗon noon ko beele key wawde wallude ɗin ɗon ɓesguji no daƴiri e ndafu wonande covid-19 ɗum ko teska oɗo saaha joni to banggue ɓeydugol mum ina fuɗɗi faynude wonande leydi Sénégal saabu kay kala ñalawma to banggue fiɗo ndafu covid-19 ina ɓeydo jillitade ha tengti noon e ɗin ɗon kawuji ko wiyete camp communautaire woni yimɓe hoccoɓe ɗin ɗon rafiji tawi koye nder beddaji ɗi on ɗon biyeteɗo Papa Demba Betey tawi ko goto e jibinande wuuro ngo o wawi naddude toon fodde ujunnaje 10 tawi ko masque ɗum ɗon noon fode jeeya koye wawde wallidde wonande on ɗon diwan no daɗiri e bone ndafu covid-19 tawi ko on ɗon gardiɗo ngal ɗon catal biyetegal horizon sans frontiére biyeteɗo Babacar Sey kanko no wawino jaggede guila ñande aljuma nde taw ko toon bo wallade diwoje ngal Blaise Diagne Dakaru Lamor go gendi Sénégal ɗum ɗon tawate jogaɓe de e yimɓe makko kolliri nangal makko ngal koko hawni no fewi saabu kay ha joni ala foof ko laamu ngu haali hen kono tan kanko on ɗon e oɗo saaha joni ko kaɗaɗo tawi ko yaltude leydi Sénégal Aissata Tall Sall ko kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydiji Sénégal kam e Sénégal naaɓe wurɓe caggal leydi o addima taw ko jonde hakkude ɓe leydi Gambie e leydi Sénégal tawi noon ɗum ɗon fati koye darade beele haɓade ɗum ɗon ko wiyete coppugol laddeji ɗi kanko on ɗon maire mo wuuro wiyetego Podor o holliti tan koko fati e coppugol leɗɗe de ɗum wona caɗele leydi Sénégal tan kadine wona caɗele leydi Gambie tan ɗum ɗon ko caɗele wonande leydi Gambie e leydi Sénégal wadde noon kamɓe ɓen ɗon leyɗe ɗiɗi ko kamɓe poti waddude jungo e fandu beele wawde haɓade ngol ɗon coppugol laddeji e nder ɗin ɗon laddeji kadi saabu kay e kala saaha yimɓe ina jaaha e majji coppa tawi kay ko soppere hantorinde no fewi ɗum ɗon noon moƴƴani to banggue weeyo ngo te kay ko ɗum ni woni sababu ha yoga e kulle tawatenoɗo e laddeji ɗi hande o natti yiyede ki jawdi ndi natti hisde natti wonde e gonka pewka ɗum ɗon ni e bonni wonande ɗin ɗon weeyoji holliri tan oɗo saaha joni yo leyɗe ɗe ɗiɗi daro darde tinde beele wawde kay haɓade kala ko wiyete feƴƴere e ɗin ɗon diwanuji ko fati e cellal hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo ko fati e cellal guendi ndi Abdoulaye Diouf Sarr e ñalde hande 17 lewru silo janvier hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko fati e ndafu covid-19 ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe tato e jeenayo ko ɓen kolkisano so tawi gondani e ndafu covid-19 temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayo ko kamen goni yitaɓe hesɓe ina gondi e ndafu covid-19 oɗo saaha e nder temedere neɗɗo muƴƴituɗa foof 12 piccal capanɗe jeenayo e joyo ina gondi e ndafu covid-19 e nder yitaɓe hande ɓe hen temedere 17 ɓen ɗon koko wiyete kan contact suivi woni yimɓe heɓɓe ndafu ngu to banggue jottodiral so tawi ko temedere capanɗe jeeɗiɗi keɓinɗafi o koto banggue ko wiyete ko communautaire woni yimɓe raɓaɓe to banggue rendo tawi hay goto anda hol dabɗo ɗumen ɓen ɗon ko ni ɓe peccori to wiyete Kaolack ko 10 Kermassar ko jeenayo Louga ko jeetato Touba ko jeeɗiɗo Dar ko jeegomo Mbour ko jeegomo Matam ko joyo Medina ko joyo Yoff to wiyete Yoff ko joyo Almadi ko kame to wiyete Guédiawaye Marmel to wiyete Marista Mbaw to wiyete Ouakam West Foire ɓeɗo goto foof jogui ko nayo Sacré Cœur tati to wiyete Kédougou Ngor Tambacounda to wiyete
Thiadiaye e toon to wiyete Thiès Dakar Plateau to wiyete Thiès ɓeɗo goto fof jogui ko tato Dakar Plateau Liberté 6 Mbacké to wiyete Ñaari Tali Parcelles Assainies Ouakam Duppol to wiyete Fass HLM to wiyete Pikine Sacré-Cœur Yeumbeul Amitié Go Amitié ɗiɗi to wiyete Bignona Diamniadio ɓen ɗon goto fof ina jogui ɗiɗo so tawi ko jululu to wiyete Diourbel to wiyete Guinguinéo Liberté tati Liberté 4 Liberté 5 Linguére Mermoz to wiyete Thilogne ɓeɗon goto fof ina jogui goto wadde oɗo saaha joni tan dafu Covid-19 ina ɓeydi e nder leydi Sénégal to banggue raɓo mum ha tengti noon e ɗinɗon kawuji ɗiɓe mbiyata kawuji communautaire e nder ɓe cellano ɓe 150 kepti cellal mumen oɗo saaha joni 42 ina tampi ko ma ballite to banggue fofango yimɓe jeegomo e nder ɓe cellano ɓe ɓen mbasi pittali mumen leydi Sénégal oɗo saaha joni ina yare e nogas e tati ujunere e sappo e nogas e jeetato wonduɓe dafu Covid-19 sappo e jeenayyi ujunere 229 heftuɓe cellal mumen 515 ko wasi pitale mum e dafu Covid-19 ujunnaje 3 e capanɗe jeetato ko ɓen goni oɗo saaha joni tawateɓe cuuɗi cafrorɗiɗi leydi Sénégal. sen gummima leydi Sénégal to leydi Guinée Conakry Ouganda Benin koye sawtol banimen debbo Bano Mamadou Sarr. bindo kaburuji kedde dunde Afrique yoga e dowlaji Afrique Guinée Conakry aset hanki autorité ji dowla Guinée e tawtorede gouverneur région mo Labé et procureur de la République ina wonde halfinaɓe nden ke ekisal to Labé ina duppi teɓe ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom piccal 2 kilogramme chanvre indien to wiyete Thialakoune tawte ko e nder commune urbain mo Labé taw on drogue nanguno ɗum ko gendarmerie en ñalde nogas e jeeɗiɗi lewru boto hitande ñaƴiɗe nogas e leegal biyetegal Dakan Ouganda Bobi Wine jeynoɗe sungoji hooreɓe leydi oɗo saaha dadiɓe dowla Ouganda ne tawe to galle makko guila a setta hanki o yaltata ala kadi bawɗo yiidemo caggal kay résultat ji sungoji hooreɓe leydi juɓɓinanoɗi toon kollitaɗi ñalawma hanki o wonde ko gardinoɗo leydi ndi Yoweri Museveni ko on kay gañi ɗin sungoji e nder temedere koɓe kolliti 58 piccal 64 ko wawi dañde e nder temedere vice président ɗum goto e vice président ji landa makko e landa makko kala jaadani e ɗin sungoji ɓe erima kadi ɓiɓɓe Ouganda naɓe nde mbasata jabde ɗin sungoji gaseten robinde kabaruji kedde dunde Afrique ko dowla Benin sungoji hooreɓe leydi jogorɗo yuɓɓinede ñande 11 lewru setto hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e goho Patrice Talon gardinoɗo leydi Benin guila e hitande ujunaje ɗiɗi e jeegom holliti koko jeyete e ɗin sungoji aljuma hecci hanki o to adjo hon nder UME 63 kilométre hakkude mum e Cotonou wuro lamorgo ngol leydi Benin wondude kay walla mbiyen e rokkirdemo dalilaji ko omo jeeye e ɗin sungoji hooreɓe leydi so widemo wonde Benin ko gueɗe tati kaɓanto woni démocratie liberté ina wonde bonne gouvernance o holliti kanko ɗum woni ko o haɓanto gasi ha laaɓi ko ton nden rawɓinde kabaruji kedde dunde Afrique Banur Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe Fulɓe. Bano Mamadou Sarr golle maɗa jooɗi peewi ko an uddi kumpital e kikiɗe hande o tawi koye demgal Pulaar en jetti en jaari dendagal kippu weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma to leydi Mauritanie wonno ko Diaw Souleymani Diaw Foutanke kedde kumpital e dunde Afrique ko Bano Mamadou Sarr yeeso halirde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia karallagal to ko Saydou Abouba yo Allah rokku en hirde jaam min dokka to naadi ko ñalawma janggo sawre welede gueno on jarama e kettugol.